bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen jogui jamma hirde mawde nde ɗo hirde ko holɗum hirde cubalagu hirde futankagal hirde fulɓe ko holɗum pekan holɗen ñande 1 e 12 ɗo henne e galaxie tawa jogol ɗimanden ɗum ko Hammady Aissa Dione ñande 1 ko ñande hen mbaɗeten ko hirde nde à 4 heures ñande 12 mbaɗeten ɗum ko conférence jamma gadano noon natirte ko ujunere mbuɗu mais jamma conférence o hay mbuɗu yoɓatake oɗon bisma e kewendi oɗon bisma kadi gam notade fuutankoɓe e notade kadi hirdeɗal taw waɗan toon ɗum ko Alassane Oudou Star bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe télé men télé Singui TV taw ko émission men émission Soudou Baba mi salmini won mi juurima on no kewmi wiide ni hande noon koye kikiɗaji mawɗi jeeya kikiɗaji Soudou Baba ari saabu Soudou Baba addi ɗum ɗo hande ko hoore muɗum min gari ɗo henna ko couvrude événement mawɗo événement amen somi wi événement mawɗo événement no mawne amen saabu ɗum maison de jeunesse ene yiiɗi ruttude teddungal ɓeɗo ɓe gandanɗa hoorema ko kamɓe tigui puɗɗi maison de jeunesse o kamɓe tigui puɗɗi galle o ene jeeya hen noon neɗɗo men membre meɗen sehil meɗen musidɗo men Ali Diallo le grand caméraman mo kalantunomi haala mum e Soudou Baba Ali Diallo mo kalantomi haala mum e Dialluɗi Jaam ko on hande ruttete teddungal sinno ko minen tan mawnintinomo wiye ma taw min jiiɗi ko welta min jiiɗi ko mawnindemo en tant que membre Soudou Baba kono ala hande noon ko maison de jeunesse ɓurɗo mawde e nder Mauritanie kañum ruttatamo teddungal ɗo ɗo gonɗen ɗo en jii caggal meɗen ko photo makko woni ɗon omo mawnina hande e leydi Mauritanie kanko oɗo Ali Diallo ɗum noon bandiraɓe fuutankoɓe so neɗɗo men mawni ko enen mawni ɗum noon bandiraɓe fulɓe so neɗɗo men mawni ko enen mawni no kewmi wiide ni hoto goppen ha neɗɗo o maaya gonnen haalde haala makko ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe min ɗaccata tigui ha Ali Diallo maaya amin gaɗa min mbiya ko ni o waɗanno ni o waɗanno ala oɗo kikiɗe hande minen min cikkatama taw wona kikiɗe maison de jeunesse ko kikiɗe Soudou Baba ko kikiɗe Dialluɗi Jaam ko kikiɗe amen ɗum noon ala no mbatten sona ƴeewon mo jii siège uji ɗi taw ne prépare na autorité ji Mauritanie foof ma pottuɗo henna yimɓe mawɓe Mauritanie naɓe foof ma pottuɗo henna e yesso teddungal oɗo gorko walla ɓeɗo worɓe rokketeɓe hande diplôme aji mumen gam hollide gollal maɓɓe banggal fayida ngal ɓe mbaɗi ɗo e nder cinéma Mauritanie ɗum noon somin mbi on Soudou Baba ala e cakan huufi ɗum ko technicien ji mawɓe ɓe gandanɗa hoorema laaɓaɓe ko mbaɗata ko jeddi ngala hande noon mon jii ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe télé men télé Singui TV taw ko émission men émission Soudou Baba ha hande gonɗen koye kikiɗe meɗen ɓe mbi so tawi neɗɗo waɗi hunde walla waɗi wolde ma jogo seedeji oɗo Taleb Boul Sidi ko gorko mo gandanɗa hoorema mo Ali Diallo liggottoɗo henne somin mbi on c'est la Mauritanie vraiment c'est la Mauritanie maison jeunesse aussi c'est la Mauritanie safalɓe nani hen soninkeɓe nani hen jolfuɓe nani hen oɗo noon kanko jiiɗen joddatɗo henna kankone o settuno en holko ande e Ali Diallo Taleb Boul Sidi بسم الله. علي جلو مجي عندما وصلت إلى دار السينمائيين وجدت أمامي علي جلو وجدت جبرت ان تيب اكسترا اوردينير شاب مثقف نشيط عملي لا يميز بين شخص لا يهمه إن كان هذا أبيض أو هذا أسود أو هذا المهم عنده هو العمل. وجدت شخص عملي مرح يضحك دائما أحبه. علي كان من الأوائل الذين وجدتهم في دار السينمائيين وكان شخص محبب وشخص عملي وأحبه كثيرا. bandiraɓe musidɓe tedduɓe on keɗima ko gorko oɗo haali woni Taleb Boul Sidi on nani ko haali Ali Diallo kadi Ali Diallo ko ɗum woni ko haalete e neɗɗo ɗo wawi wonde foof. Ali Diallo nde woni maison de jeunesse o wondaka o ko capato o wondaka o ko soninke o wondaka kadi oɗo ko pullo kanko o kippi tan ko enen fof kamɓe fof koɓe murtannaɓe omo rewi ligguey makko wadde noon ko ɗum tigui woni ko yiiɗa e neɗɗo o so tawi kadi ko ni woni ko fewnata Mauritanie l'unité nationale taw eɗen gonda gotum bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum noon ala no mbatten so wona kadi caggal en jodduɗen oɗo gorko arabi biyeteɗo Taleb sifni en ko sifnene Ali Diallo ko en o haali en ko haali Ali Diallo ko ala ko biten Ali Diallo so wona ya ɓeydu tinnare saabu ɗum woni aduna sa yiiɗi dañde ñalawma Ali goto ñalawma guila ñalawma yontani.
للاليو اليو ويا للاليو اليو ويا للاليو الجمع جنجي ويا للاليو اليو ويا للاليو الكون جاري ويا للاليو اليو ويا للاليو اليو ويا للاليو فويني ويا للاليو اليو ويا للاليو الكل بل ويا للاليو اليو ويا للاليو وانا وانتر ويا للاليو اليو ويا للاليو الكو إندر تود ويا للاليو اليو ويا للاليو مومو كايوي كنيوم سوديا للاليو اليو ويا للاليو سار كايوي كاي سوديا للاليو اليو ويا للاليو موكي كايوي كنيوم سوديا للاليو اليو ويا آتو للاليو جاي جملي دي كاي سوديا للاليو اليو ويا للاليو آتو كايلل سما غاندي ويا للاليو اليو ويا آتو للاليو هونو غايري دينغا آتو ويا للاليو اليو ويا آتو للاليو جاي جملي دي كاي سوديا للاليو اليو ويا وما بجمتي للاليو بالنادي كاي سوديا للاليو اليو ويا والله كاي للاليو نرندي ويا للاليو اليو ويا انتي للاليو غلغلوي كاي سوديا للاليو اليو ويا للاليو وكما مؤمن نبي جاي سوديا للاليو اليو ويا للاليو عمليو وي كاي سوديا للاليو اليو ويا للاليو رسول بابا وي كاي سوديا للاليو اليو ويا للاليو كنجالو دي جام كاي وي كاي سوديا للاليو اليو ويا داكي للاليو وبيتي وي كاي سوديا للاليو اليو ويا اي للاليو سي مرام تورو دوي كاي سوديا للاليو اليو ويا ولي للاليو تابوي نياريني ويو للاليو اليو ويا للاليو متى في دي جنجي دوي كاي سوديا للاليو اليو ويا للاليو جلبان كوي دي كاتو دوي كاي سوديا للاليو اليو ويا للاليو tonga joyara de sappo wi kay sodiya lelaliyo اليو ويا للاليو kombule wendu jeri wi kay sodiya lelaliyo اليو ويا للاليو cutti cuuri nyammini jarni wi kay sodiya lelaliyo اليو ويا للاليو hokki nyammini tetari wi kay sodiya lelaliyo اليو ويا للاليو togu nokkuma moyam ne wi kay sodiya lelaliyo اليو ويا للاليو hado meri ela wi kay sodiya lelaliyo اليو ويا للاليو tonku nokku babo yam ne wi kay sodiya lelaliyo اليو ويا للاليو ato kajone sippoɓe wi kay sodiya lelaliyo اليو ويا للاليو alel wona wonter wi kay sodiya lelaliyo اليو ويا للاليو kelle mon dow kay wi kay sodiya lelaliyo اليو ويا للاليو ulla kayne rendi wayo ya lelaliyo اليو ويا للاليو jomo yo wayno wi kay sodiya lelaliyo اليو ويا للاليو jomo maro wono wayhan wayo ya lelaliyo اليو ويا للاليو ya ko say ko tampedi wi kay sodiya lelaliyo اليو ويا للاليو ya ko say ko wi jaba wiyo ya lelaliyo اليو ويا للاليو ya ko nyagi hokka wayo ya lelaliyo اليو ويا للاليو علي أخونا معنا في الشركة وزميلنا ونعرف عنه شخص طيب الحمد لله وشهادة لله سيعقر ياب لتربيا في كلوي
دائما قريب من أخوته ومن زملائه في العمل، ويتمتع بطيبة قلبه وبشاشة. إن شاء الله يتمنى له النجاح والتوفيق في مشواره المهني، وزي ما عندنا النجاح اللي ولنا مستغربين منه اللي سمعنا عنه حقق الحمد لله في مجال السينما، وحقيقة هو شخص موهوب، وإن شاء الله نتمنى له الخير بمسيرته المهنية والفنية إن شاء الله. man soo ma laajee lu ma xam ci Ali Diallo dinaa kontaan loolu tontu la ci ndax Ali ku baax la ku bëgg li muy def la ku fonk ay collègues am la lépp loo bëgg boo ko woowee Ali fekk si la si vraiment mënuñu lu dul di ko remercier di ko ñaanal yàlla ndax ñun ñi def ñu tey comme ses sœurs. En dehors du travail boo ko woowee ni ko Ali dama soxla lii dama soxla lii dama soxla lii mu ñëw ba sa kër defal la lépp li nga bëgg li mu koy ñaanal mooy yal na ko yàlla dimbali ci li muy def. gila min gandimo ɗo kadi min gandirimo ko liggey moƴƴe e golle moƴƴe kadi ko waɗata ko kadi amin keɓtini ɗum ko hunde wande fayida e ala fof caɗele min jii henere e ɗo nodduɗamo fof kadi amo noto ma woni jamma woni ñalawma omo softani ɗum neɗɗo noon so softanani hunde hayso waɗi hunde moƴƴata kanko noon ko waɗata ko wonno ko haaju makko ko hammu makko ɗo mbawɗa noddudamo fof konngol makko tan ko e mbiɗen ara te so wimama ara kadi o arat so ɓe filmanima kadi ɓerde ma ɓuuɓat anani hay caɗele goto min jiyani makko ko neɗɗo moƴƴo minen liggotto ɗo ɓuri hande duuɓi sappo e quelque ko min gondi ɗo min jiiya makko tan ko golle moƴƴe e ɗum kadi amo neehi ko ardi hen ko fof ko needi ndi ɓuri ɗumininde mawɗo fof omo respecti ɗum anani mawɗo fof anani omo teddini ɗum omo hormi ɗum donc min mbawata tan ko yettude Allah min jettamo ko ummani ko kadi nde Allah waɗantamo henere suturo waɗanamo hen udditare e yaajede e cellal onon bandiraɓe kadi min gandina mon kala cohluɗo Ali Diallo ɗo wawi wonde fof so noddimo nototo ɗum. Wallahi Ali machallah c'est un collègue qui est vraiment extraordinaire, on le connaît depuis qu'on est à la SN2, il n'a pas de problème machallah, il est très vraiment correct dans son travail, vraiment il est excellent, c'est mon avis, il est excellent machallah. dafa baax Ali moom ku baax la nag nit bu baax la wallahi wax dëgg yàlla. Ali Diallo comme c'est quelqu'un qui est très sérieux dans le travail, ponctuel, jovial et yo Allah junu tan dal ko moƴƴo ko liggotoɗo, c'est quelqu'un qui est toujours disponible, c'est surtout qui est très bon, la disponibilité dans le travail et le sérieux dans le travail yo Allah jurnu. ونشهد على أخلاقه طيبة مع العمال هون، ونشهد له على أنه شخص مهني وشخص يتفاعل مع ذيك الطلبات اللي تقدم له من أجل تدخله في حل بعض المشاكل اللي تتعلق بالأجهزة الإلكترونية، وهذه هي الشهادة اللي نقدر ندرو بها اتجاه هذا الزميل المحترم اللي عرفناه بنفس الأخلاق اللي عرفناه بها مدة سنين. نحن معنا هون في المؤسسة اللي قطعا يقوم بجهود جبارة فيما يعني جميع الإدارات من تدخل في الوقت المناسب وفي أي وقت خارج عن إطار العمل. Ali Diallo est un collègue à nous et c'est l'un des plus disponibles de nos collègues dans cette boîte. Tout le temps souriant, reconnaissant et c'est un excellent interlocuteur sur tous les plans. Monsieur Ali Diallo, je l'ai connu depuis pratiquement 12 années. Il a travaillé avec moi dans le service de la maintenance et réseau de la SNDE. Nous avons travaillé ensemble, nous étions les deux seuls dans ce service. On a fait plus de 7 ans en travaillant seul. Et puis il y a une autre personne qui s'est ajoutée au service. Je l'ai connu, il est très aimable, il est ponctuel et très intelligent et surtout il est très disponible. Les gens ne cessent de l'appeler pour résoudre des problèmes liés à l'utilisation des ordinateurs et des PC dans tous les centres et les directions de la SND depuis que je l'ai connu. Et je n'ai jamais eu de problème avec lui et je crois qu'il est très recommandé pour ce genre de métier de maintenance du parc informatique et d'assistance aux utilisateurs. Il m'a informé qu'il travaillait dans le domaine de la vidéocomposition et qu'il travaillait dans
tout ce qui est activité cinéma au niveau national depuis le début de ses activités avec ses amis dans le domaine. Je ne suis pas vraiment, je suis un profane sur ce domaine, mais je n'ai jamais eu de plainte de ses amis avec qui il travaille. Comme étudiant en informatique, je rêve Jungo Ali Diallo. So mi woni ko gonmi ko walla wondo ndewmi Ali Diallo waddi hen ballal mudum no foti wadde darima darde mawniraɗo e darde fof sabu min nimsani nde newmi joom makko nde e école amen ko min yalti hoore e école ɗum ɗon noon kanko jungo makko nani hen bon école wonko jangata tan ko théorie sa ari il faut mbaɗa pratique nde garmi Ali Diallo waɗi kanko comme no miñum walli kam bangueji fof ala fof o wannanimi kadi en dehors de la vie professionnelle woni e batte gollal hay caggal liggey Ali Diallo ko miñum tan waɗi kam somi jooɗima yiyani kam noddata kam e fof ene waɗi kam ko miñum ala fof ɗo heedananimi ɗum noon min somi wiyama yomi témoigné Ali Diallo ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo jiɗɗo bandu men kadi ko neɗɗo kiroton bandu men jiɗo yimɓe fof gon jiɗo yimɓe fof naf on noon ko darniɗo hoore mum darniɗo bandu men darniɗo leñol muɗum kadi ko minen e wondi ɗo ɓe fof ko dande ko wotere yimɓe fof nanta tan ko Ali Diallo ko neɗɗo moƴƴo Ali Diallo ko neɗɗo moƴƴo omo rende hommage ko fati affaire l'audiovisuel la maison de cinéaste en wattamo ɗum noon ko beelamo saabu min audiovisuel min nanano ɗum tan koye jungo Ali Diallo o holli kam yidde ha fate affaire audiovisuel min hande ko ceernam e nder hen hay somi yarani on fannu won batte kono ko e makko jiimi audiovisuel ha jinmi ɗum wonini kam hande yidde donc Ali Diallo kañum min ni ala jobdi ko jobmi Ali Diallo ko Allah jarama o jarama yo Allah yob mo jara yo Allah udditi yo Allah yañi إذا نعود للشركاء جميع الشركاء الذين ساهموا في إنجاح هذا الحدث ونشكر شكرا جزيلا.
Monsieur Bandia de la communauté. Attention, juste derrière toi. Bravo, bravo, merci beaucoup. Félicitations. Merci. Je connais Ali Diallo depuis 16 ans, je pense, ou 15 ans. On a bossé ensemble depuis 2001 ou 2002 jusqu'à présent. Lui, c'est la première personne de notre génération qui maîtrisait à l'époque la caméra. À l'époque, on tourne avec des caméras Sony PD100, Sony PD100. Il m'a beaucoup appris et plus tard, on a beaucoup travaillé ensemble. Surtout, on a tourné en très belle expérience ensemble. C'était Tamer Guide. On a tourné ensemble, on l'a monté ensemble. On a vécu beaucoup de bons moments ensemble. Là, je suis content si je vois Ali Diallo retourne pour la deuxième fois à la maison de cinéaste, mais aussi au monde du cinéma. Ali reste toujours un grand ami à moi, malgré qu'on ne se voit pas tout le temps, mais quand même il est grand ami à moi. Et de maintenant, je lui envoie toutes mes félicitations de cet hommage. ko adi fof minen ko yidde holli tan weltare mawde nde min jogui e tawtere jamma hande o nde tawno Ali Diallo so noddi tan minen fof min nototo saabu Ali ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo dariɗo ko neɗɗo tinniɗo neɗɗo jiɗɗo bande men neɗɗo jiɗɗo leydi muɗum kadi neɗɗo jiɗɗo darnade e kala ko ganduɗa ko ina faati e pinal kadi ko ganduɗa kadi mo ganduɗa ko darniɗe kala ko ganduɗa ko ina faati e ko to banggue kadi kooli baɗe no kooli hande ɗum taki minen fof nde o dari o noddi min yomin gara beele min tawtire ɗeɗo galle minen fof min gari min dari gam kadi yidde arde tawtire ɗeɗo golle e yiide kadi heɓɓitade e yiide kadi wondude e makko e tan amin gandi ko darni ko hunde gandane ko tindemo ko hunde o yiɗi ko hunde nde o darni sahaji e sahal kala beele ene ƴellito beele en wawa yarude yeeso ko ɗum taki so noddimi tan minen kala min noto ko yiɗi tan hollude weltare men no mawde saabu ko waɗɗo ko hande ko hunde mawde no feewi saabu ɗum ko yidde noddude ɓiɓɓe mutanaɓe kala e kuɓanɗe Babakary nottade to banggue ƴellital to banggue pinal ngal kadi to oɗo fanni womi noddi amen hande ko ɗum taki kadi ɗum so waɗama ko ƴellitade kadi wonen leydi ndi kala e kuɓal ko yagar kadi Allah tan yo Allah junɗum ha juuta e tawno ko wayni so tawi en jokki tan sukaɓe ɓe e ha tengde ɓiɓɓe muttannaɓe ma mbaw ko hebde hen ko hebdi hen ko wayno darnade pinal men ko wayno ƴellirde men ko wayno softane ɗum kadi a yiiti kadi heɓtin kadi to banggue kadi golle mabɓe to banggue cinéma ɗum noon ko yiɗimi tan kadi ko weltare mawde e ko Ali Diallo dañi hande ko kadi enen minen fof kadi min dendi amin dendi e makko meɗen nde tawno ko dañi ɗo ko hunde mawde fe kadi omo handi hen ko golle makko ko darde makko ko yidde makko no mbirongel addanni ɗum noon ko ñagade ar tan ko yalla junɗum ha juuta ko dañi ko kadi yalla rokkumo fandine kadi ko woni darde mabɓe kadi e yidde ƴellide ko wayno cinéma e nder leydi ndi yalla junɗum ha juuta ɗum noon no bandiraɓe on jaran fof minen ɗum ɗo wonno yendam hande e ko heeɓi ɗo walla ko Ali Diallo ko heeɓi ɗo hande ko un ami de longue date depuis pratiquement 16 ans 15 ans on se connaît donc avec lui tout est accessible ce fut un grand plaisir pour moi qu'il soit honoré par la maison de cinéaste donc c'est un ami jovial disponible c'est un type formidable exceptionnel donc il mérite plus que ça donc félicitations à Ali Diallo merci aussi de m'avoir invité addi kam ɗo ko no mbiɗa ni notade e teddugal Ali waɗanagal ko faare banggue cinéma kono ko jimiɗo hande ko wonni kam welama mawɗo saabu yiɓe ɓiɓɓe Mauritanaɓe ene mbaɗa e cinéma ko ganduɗa sikkaka ne wawi waɗede ɗo kadi en keewi yewtide ko faate cinéma saabu Allah ne waɗi komi jiɗɗo cinéma nde wonno hande pinal cinéma ene jeeya ko woni daaba muɗum pinal nden koye dinguire gonno hande dinguire nan daara majjude ndeka ko rondotono pinal rawane so natti ɗum rondade ko woodi goɗɗum ne woodi e kala jiɗɗo pinal ene foti darnade ɗum ɗon beele pinal ne wasa yolade mi yiiɗo hande ko weltini ala ko mbawmi wiide so wona golle ɗe suudu baba woni e dow mum ɗe golle ɗe ganduɗa aɗa yiiha aɗa ubbita gueɗe parɗe pinal men ko yallah wallu en no ɗum yaari yeeso e kala kadi kiranowo leñol kiranowo hoore muɗum kiranowo pinal muɗum yo dara walla hono ɗeɗo golle no jaari yeeso
e altine ñande 11 et 12 Alassane Sarr ne jogoɗo waɗi ɗo ene hirde hirde pinal ko fate e pekan hol erango kadi ko dokka aɗa andi pekan ko hunde ne jinmi no feewi adini kam ha ƴettumi jimowo pekan ƴettumi gurdam Ceerno Abdoulaye Dia mbimi yiman ɗum e pekan kadi oɗo saaha gonmi koye liggodade e musidɗo goto ene waɗi naate ko faare gurnam e jimmi pekan hono gurnam Seego Bali mo gella yimi o ndege hirde mbattane ko hirde wadde fayida tigui rigui nde ñagotomi kala bandiraɗo jiɗɗo pekan jiɗɗo pinal muɗum nde ara tawtere ko mbatta ñande 12 ko kadi waɗa hen junggo muɗum beele ɗum ne wawa yarude yesso no jiɗirɗa ni miɗe yetta télé Singiti no mbirumi ni poɗɗen andude enen yimɓe Afrique enen yimɓe waɗanoɓe colonisé ko wonde ala jehirten yeeso so wona taw en toppit pine meɗen e pine meɗen pinal firti ko foof woni ko gonɗen woni ɗemɗe meɗen ko ɗum woni ko nawat en yeeso ko wiyete développement ko sawu a ala pinal maɗa wawa développade saabu ɗum ko neɗɗo goɗɗo arata e place maɗa en wiyana waɗanma développement ɗum ɗon wawa wonde ko idi foof d' abord sa yiɗani hoore maɗa mbaɗa wonde hay goto ɓuranima a wawa yarude yeeso ɗum woni ko pinal rokkata joni en poti hankadine famde neɗɗo ko wiyete wonde aɗa développe ga en waɗa pinal ga ko yadata développement fuɗɗorto d' abord ko pinal holko jiiɗani holko siddaymoɗo may ko kamɓe ko mbaɗa hande ɗo ene eyyi bon kañum ene moƴƴi no feewi jimmi tan koɓe balle ɓe jaara yeeso mbasa hadde ɗo en saabu ɗum no mbirumi ni eɗen jiiɗi dañde waɗoɓe cinéma ji mawɓe e ɓeɗo sukaɓe déjà koɓe gone mum ko soɓe ballama ene wawi ɓe gonan en de très grand cinéaste ko woni ko ɗo enne koɓe duuɓi fayi arde donc il faut koɓe balle yimɓe fof ballataɓe ko leñol fof wallataɓe ko ɗum woni jimmi bon leñol ngol wallataɓe so film uji mabɓe mbaɗama projeté walla ko way noon yimɓe gara hen so DVD ji mabɓe ene jeeya yimɓe cooda ɗum ko ɗum ɗo woni wallide ɗum en dara ɗen ganden ko enen ballade ballitaniɓe ma ballitanɓe taw nden woni woɓɓe ballitanɓe le réalisateur de Soudou Baba woni Ali Diallo ko kanko hande maison de séance heɓtini gollal muɗum banggal fayida ha wawi rokkudemo hande prix mo ganduɗa mawɗo holko tinda hande kadi aussi hande e nder ɓanduma oɗo ɓiɗɗo pullo dokka ɗo ngal ɗo teddugal bangal ni henna hono Ali Diallo wallahi saabi waɗi sababu mo yettani sababu yettata Allah nde tawno hande somi darima ɗo ko sababu nde makko yettude téléphone makko wiyde Ousmane Gangue sino ko sagam gara tawtoreɗa to mbaɗetemi remise prix donc min mi waɗi ɗum partagé e makko kanko addimi ɗo hande Ali noon ko dañi fof il le mérite franchement ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo daraniɗo hande leñol ngol sur tous les domaines sur tous les plans kanko omo dari pour wallude nalankoɓe omo dari pour daranade nalankagal e artiste uji Mauritanie donc min mbaɗa wiyamo hen hande somi darima ɗo ko sababu nde makko kanko invite mi ha mbawmi darade ɗo hande donc mbaɗa yetta Allah mbaɗa yettamo no fewi Alassane fof ko ƴellitare ko jeeyata ɗo ko fof ko ƴellitare en mbino ƴellitare Mauritanie ma wotto fuɗɗori ma wotto gasiri koye Soudou Baba en ɗum ɗo fof sikkano ko ma dañe so tawi Soudou Baba en gari kolliti nalankoɓe Soudou Baba ari holliti les artistes mauritaniens Soudou Baba ari holliti ɓe ganduɗa hande ko suudinoɓe jiyatonoka onon battiyade oɗon tawoya yimɓeɓe nden ɓe mbiyatno ko colli ɗi diwata ndewa e guese kono joni ko guese ɗe diwata ndewa e colli ɗi hande minen nalankoɓe min jotto ko galle amen ha artiste uji ɗi gara tawa men ɗon télévision tawa men ɗon donc cikkumi ko ƴellitare c'est un avancement pour les artistes mauritaniens c'est super important Soudou Baba ko waɗata ko par ce que wonde aux États-Unis wonde au Canada eɓen jooɗi galleji mabɓe ɓe ƴeeɓa Mauritanie eɓe ƴeeɓa actualité Mauritanie onon hande on jogui on ɗiɗon idéji donc mbaɗa wiya félicitations pour télévision mon Singiti TV c'est super important ce qu'ils font et je suis entièrement d'accord avec eux je suis prêt à travailler avec eux parce que maintenant c'est une fierté franchement c'est une fierté bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe télé men télé Singiti TV taw ko émission men émission Soudou Baba no kewmi wiide ni Soudou Baba saaha foof e gollal muɗum saaha foof e mbadi muɗum mi wino on jii ko ƴefta ɗo henne ko on jii public joɗɗo mbaɗaɗo ɗo heno public mo ganduɗa hollema ne hollira Mauritanie foof Allah jeeɗo sababu o noon so wona sababu neɗɗo men sehil men ɓiyu men Ali Diallo Ali mi wino on tan sinno hande ko Soudou Baba darno ene mantamo walla Soudou Baba darno ene mawninamo wiye Soudou Baba no koye mawni neɗɗo muɗum kono ala ko maison de séance hoore muɗum dari ene mawninamo ɗum tagui Soudou Baba déplacé waɗi hunde nde ko hunde mum waɗi jeey o ko jeey muɗum ari tawtora mawningol Ali Diallo woni holɗum e Ali ene jeeya e addiɓe wonde ɗo e nder galle cinéma gonno ɗo ene e nder Mauritanie addiɓe liggade hen Ali Diallo ne jeeynoɓe ɗon
ko ɗum jeyi sababu hannde Mauritanie ene waɗa mo ko jolfo wiyata ko dello jukkol Allah waɗi artiste men jeeyaɗo e suudu baba sabu Ousmane ne jeeya kala émission mo garmi e wadde ne garmi kalami Ousmane wiye kam émission ma ko émission mum woni ɗi mbaɗami radio ɗi woni ɗi mbaɗami télévision ɗi omo tawtora o ari o tawtorama ngam notade sehil makko ɓiyu makko Ali Diallo ɗum noon ala ko mbiyeten so wona Ousmane amin mbima jokku golle amin caggal ma suudu baba nan caggal ma nan caggal artiste ɓe Mauritanie fof nan caggal artiste fulɓe fof kono noon mbeɗa wawi wiide an jeeyɗa koye nalankoɓe ɓe min ɓuuri wawde choisir e nder Mauritanie sababu nde wondema disponible newadema e gonɗindema komin mbaɗata ko an aɗa andi ɗum waɗi fayida ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe télé men Télé Senguel TV ko équipe suudu baba arnoɗo hen hande équipe suudu baba ko holɓe e gardogol to batte technique to henne ko Ali Diallo wonande Baro e Moussa Dikko mawɗo suudu baba woni holoyon Mamoudou Samboli e wonande men technicien suudu baba Ousmane Niang ɓeɗo fof hande gari ɗo henne gam holɗum 12 suudu baba sehila men noon le manager de suudu baba Malal Abdou Seck o ala ɗo henne hande o yeehi to henne to France omono wali to janggaden no kono nonne wayno omon ɗo wonde nder suudu baba ɗum na min mbiya nder leydi ndi e caggal leydi ndi amin mbiya on émission suudu baba ko onon waɗante Ousmane haali joni o wi to Amérique to Canada to Europe to Asie kamɓe fof soɓe jooɗi eɓe jooɗe eɓe jeeɓa suudu baba donc minen ko non ɗanniyankoɓe tagui min ummade ha temton bandiramen debbo Coumba Touré jeewo Aliou Siré Ba gonɗo to henna to États-Unis mbeɗa salmima an e galle ma saabu subaka fof mo pinɗa sa arti ligguey ma ala ko woni haaju ma so wona yebde suudu baba daroɗa kadi nodda téléphone beltina yimɓe a weltima e suudu baba ɗum noon Coumba Touré amin mbima jokku golle minen amin belti ko battuɗon haqqillaji amen e onon dendagal Mauritanie naɓe e dendagal Afrique naɓe e dendagal Europe e Asie naɓe fof min mbiya on amin caggal Allah min caggal moɗon ɗum Ousmane yo Allah rokkin walde dow jaam
J'ai connu Ali Diallo il y a une vingtaine d'années. Nous avons travaillé ensemble. Il était le premier caméraman. En ce temps-là, j'ai fondé mon école. Et il a travaillé avec moi en tant que caméraman. Et on travaillait avec des caméras VHS. Il faisait le caméraman en même temps. On fait ensemble le montage. Et on travaillait dans les cérémonies, dans toutes les cérémonies. On a fait des voyages ensemble.
jusqu'à arriver en 2005, 2006, j'ai créé la Mediacom et c'est toujours mon caméraman préféré. Je connais en lui un homme fort, un homme dur, un homme motivé, un monsieur qui aime sa profession. Il travaille avec beaucoup de dignité, si je peux dire. Et il aime beaucoup cette profession de caméraman. On était partis partout dans la Mauritanie, on a voyagé ensemble, on a vécu des voyages pénibles, difficiles, on a subi des pannes de voitures ensemble, on a été ensemble dans des voyages qui durent 2 jours en brousse, en plein désert, en train de filmer les oiseaux ou des animaux, ou des trucs comme ça qui vraiment me permettent de connaître ce monsieur. Je lui donnais des rendez-vous à 6 h du matin pour le voyage. Je trouve qu'il est présent. Il ne dort pas bien, comme je l'appelle toujours. Ali Diallo est venu présenter une émission, la proposition de l'émission qui s'appelle Soudou Baba. Il était accompagné de 3 personnes, y compris l'animateur Sarr et d'autres collègues, un certain Malal, qui fait le manager de Soudou Baba. Après avoir donné mon accord sur Soudou Baba, ils ont commencé à travailler. Ils ont formé une équipe très importante. Ils ont réalisé pas mal d'émissions de Soudou Baba. Et que je voyais que c'est l'effort surtout d'Ali Diallo qui était le moteur, qui était l'homme efficace dans cette émission. Parmi aussi les restes du groupe, mais je comptais beaucoup sur son effort, sur son professionnalisme, surtout. Il est encore en train de continuer sur Soudou Baba, malgré les problèmes qu'il rencontre dans la production. Sami fini mi anima, sami fini mi anima, sami anima telephone ko mi dano ta ko gidelam robono hara yawam ko mi jiddom wona yite mare de cakal ma ada yawo kam
mo yawi deydaka alsabu dusa ɗo ko suudu baba Sadija mina mala kala kali ɗo mayde firtiyaji kilami maɗa sanataga yo taw ko mayde min mi malama mi dañi suudu baba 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 nder Mauritani nalankoɓe malama min mi dañi suudu baba min mi dañi suudu baba min mi dañi o suudu baba bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe télé men télé Singiti TV taw ko émission men émission Suudu Baba no mbimi won ñanden ni ko jamma Suudu Baba wonno nde wonno ko jamma Ali Diallo wonno Ali Diallo mi wino on so tawino ko minen tan garno amin jiiɗi mawnindemo wiye ko min jiiɗi ko mawninde sehila men walla momin liggotto kono on jii ko maison de sénès hoore muɗum ruttimo teddungal gollal ngal bangal fayida ngal wonno e nder leydi Mauritanie e cinéma Mauritanie wadde Ali Diallo ɓooyi ligganade Mauritanie ɓooyi ligganade cinéma Mauritanie ɓooyi ligganade kadi ɓesngu fulɓe hande noon ko neɗɗo andi neɗɗo o fof galle mo ɓuri ɗum andude hande garden ko galle makko jottiɗen ɗo henna min mbiya wiide ko debbo amen jeewa amen mo gandanɗa hoore mum jeewa jaam e ɓinguel amen ko galle Ali Diallo woni ɗo henna bandiraɓe hade min haalde haala makko Ali Diallo taw min kala ko haala jeewa galle o amin gandi ko wone film amin gandi ko wone tournage amin gandi ko wone montage amin gandi kadi ko ittude gorko jana nawɗum e nder gure omo jogui ngal ɗon walla omo jogui ndeɗon yaajede kala nde min gari e suudu makko way kono min goni koye galleji amin ni ɗo gorko makko wonata ene monta film uji hakkude jamma min gonde makko sahani amin mbaala ɗo henna o meeɗa change yesso wadde amin mbiyama ko jeewo jaam oɗo jeewo ko jeewo jarɗo ko jolfo mbiyata ko dello jukkol amin mbima Seydi Diaw ko kamɓe noon jottuɗen hande e ɓinguel amen momin jewtita hande yidde hollude on kadi Ali Diallo wawi settade makko ha sella tan ko famille makko kadi so dewi jinnaɓe makko ɓe ko joom suudu makko e baɗira makko ɗo koye galle he gonɗen ko adi foof wadde noon payen e jeewa jaam o jammo an daño sona mbeɗa welti hen no feewi mbeɗa welti hen no feewi kadi mo meliti ɗum kadi saabu mo andi liggey makko mo wawi liggey makko no montage o e musni jamma aɗa foti finde dawa walla aɗa foti finde dawna ɓinguel ma o won ɗo ha 5 heures du matin 6 heures du matin omo woni ɗum ɗon e holno gurduɗa ɗum mbawmi tan ko muñde ɗum par ce que ɗum ko liggey makko sakke Ali Diallo amin gandi hoore nde ne wuli saha ordinateur montage ne jiiɓamo ta cikkamaɗo ko ɓerde nde way noon ko bonde den kono noon taw koye montage woni no jiiɓorto ni e gollal makko ngal an holno gurdat ɗum e holko mbaɗa haalande men e Ali neɗɗo foof noon en allolo ɗum kono ko laaɓɗo reedu ko gorko moƴƴo kadi omo toppiti amen kadi no feewi hay caɗele goote ala e makko caɗele makko noon ko hoore nde ne wula ɗum tan woni caɗele makko ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe télé men télé Singiti TV taw ko émission men émission Suudu Baba on jii ko oɗo jeewo makko sette makko ko o woni jeewo makko o woni joom suudu makko kala bawɗo settade Ali ko oɗo ɓuuri wawde settade Ali mo wurdi hande kene wona duuɓi sappo e ko reewi wulte hoore nde minen fof min gandu ɗumen Ali Diallo kono noon debbo wi omo yiiɗi galle gorko kadi wawi siffede mum tan ko yidde galle muɗum kala ko raddi artira e galle muɗum kala ko dañi artira e galle muɗum neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri galle muɗum ɗum noon
ono worɓe hucciɓe amen ko ɗumen ono min kaldata gila e dow koye amen goto men fof kadi ne yiɗi nande oɗo jamma walla oɗo ñalamma jamma mo ganduɗa aɗa jooɗo galle ma ene setto e maɗa ɓesgu ma ene setto e maɗa o sittima e Allah ko ganduɗa enen fof eɗen poti tinnade e majjum toppitade galleji meɗen saabu en mbawa dañde ko ɓuuri galleji meɗen ko goto men wawi yaade arto fof yaato galle mum no toppiti ɗum noon amin mbiya félicitation Ali amin ñaago Allah ko kañum woni jokketeɗo yo junnamin balɗe ngel ɗo cukalel o moƴƴina battane mum kadi engel toppiti jangde maggel ko weeli amen maggel fof omo nehi ɗo min tawatamo e galle o min ala ko min mbiyatamo waɓe no Alassane Wouldou Sare mala seken so gaari so cukalel wawi wurdude mumen ko nehade tagi ɗum ɗon ɓinguel amen ngel kadi on jinno murnori ni wona télé tagi omo murno kanko jibin tan o neha e nirde dine l'islam wona noon Ali nehimo e l'islam o nehimo e l'islam ko jeeɗi yummako omo andi ko haalata haala ka heewani te omo toppiti jangde makko hikka o jeeya koye adiɓe koye arɓe premier e nder classe uji makko o jeeya ɗum noon amin ñaago Allah yo Allah junnu balɗe makko yo Allah rokku min tawede kadi barke makko nde diplôme o he rokkira ha gas nde bamma ko itti fayi jungo makko bébé ñande bamma tottangal ɗo teddugal nde a weltima de weltima kay ew joni noon an bon a yi bammaɗo yumma haaliji joni bamma haalano mais andane hakkude neɗɗo e bammum holno mbaɗɗa e bamma kon sehilaɓe walla ko hollum o wi kam o horsini kam ko sehilam mo fijjiyamamo jaldeyamamo conseil kam ko babilaɗo moƴƴo omo conseil ma c'est à dire que saaha foof o nodduma nder suudu o wona e wajadema c'est bien ça ewo jangdema hol classe mbatta hikka deuxième année collège deuxième année collège ewo hikka paasi a paasi de ewo ñande wona ko an ƴeftuno premier walla ko hollum ewo ñande ƴeftuɗa ɗum nde nde garɗa nde kanko bamma holko wi o welti tan ala fof ko haalan kam ko moƴƴi o félicite kam no feewi o félicite ma no feewi ewo joni noon kanko jammaji ɗi no waɗirta montage uji ha 5 heures du matin 4 heures du matin ni pina kijjirɗa jiyama omo waɗa montage uji ala ko kalantamo hen saaha ko mbiyatamo haydara ko liggey makko tan haydara an génératama haydara haydara sabu yiɗi ɗum minen kadi aɗa yiiɗi wadde montage uji wadde firti somo monta an hoore maɗa tawtore donc jogorɗa janggo e janggo so bamma nattiɗo wonde walla yiyaka an wadde minen hankkadi tan jogori wonde monteuse jalluɗi e suudu baba inchallah est ce que aɗa waɗa hen seeɗa aɗa monta seeɗa eyi seeɗa tan sahaji mais ene welma no feewi ne weeli kam kay bandiraɓe ha hande koye galle Ali gonɗen oɗo mo joddiɗen ko baɗiraji lamen baaɗi amen baɗum Ali Diallo en mbawa kadi yaltude galle o taw en joddaki e baɗi neɗɗo kadi ne wona baɗum neɗɗo taw wona sihil muɗum ko sihil Ali oɗo bébé kufaɗo ɗo henna ko ɓinguel makko innira kadi ko Ali wadde ko bébé Ali Diallo woni ɗo henna ko ɓinguel amen ko taniraguel amen minen kam min puɗɗima nawde han kadi min dañi taniraɓe oɗo baɗiran noon nene min hoorema mbiɗa wonno gallo ko galla mbiɗa andi gallo no feewi o jeeya koye baɗiraɓe baɗiɓe ɓe nene oɗo jamma mo kawma dañi walla ngal ɗo teddugal ngal kawma dañi e nder leydi Mauritanie anden holno mbaɗa hen a jarama Kawsar o jamma mbeɗa welti hen saabu Ali ko gorko moƴƴo hande o jamma ko moƴƴata tan o wawi dañde saabu ko moƴƴo ko laaɓɗo reeɗo mi yiɗi koreji makko mi yiɗi famille makko min komi baaɗi kono sa yi cikata komi guiɗa ko sekitan ko kawiraɗo moƴƴo hol kadi ko mbawɗa sifanade min tan e kanko liggey mo liggoto o ene muusi liggey o no yaari ni kadi onon fof koye entourage makko gonɗon est ce que an réellement an hoorema oɗon beela ko liggoto ko amin beela ko liggoto ko sabu yiɗi liggey makko omo yiɗi liggey makko kadi o wawi ɗum daña ɓinguel ma ala fof mo innirta ɓiye so wona Ali Diallo ko laaɓɗo reeɗi amin famille amen amin ene heewi machallah kono kanko woni seguiɗam kanko woni moƴƴo amen ɗum tawi kanko guinnir ɓiyam omono wayi fof ko wayal ko yapat probléme ɓe nenne joni a kalden kokata ene wiye tokar mum neɗɗo fof tokar mum ma arta tokar mum jikkuji jeeɗi ɗi aɗa yiɗi jikku jeeɗi fof wattu ɓaɗi i wadde nden ma won moƴƴo waɗi ala fof waɗi wattu ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe walla yeɓiyankoɓe télé men Télé Séguiti TV taw ko émission men émission Suudu Baba ha hande gonɗen koye yillade galle Ali Diallo en
joni ko ɓoyani ko gummiɗen koto galle makko wonande jeewo makko e sukaɓe makko e mbaɗi ken fof cettima e makko garɗen noon koɗo ɓuuri tidde ɗo henna saabu ɗum ɓuuri tidde koye wonde yumma garɗen koye yummakko jibinɗomo mo ganduɗa kañum nehimo e nder neydi muɗum ko on jiɗɗen yewtude hande kañum ne holno yiiri ko waɗa ko nene ñande oɗo ngal ɗo seedantagal adda taw ganduɗa ko mawninde oɗo Ali Diallo gollal ngal gollonto e sukaɓe Mauritanie e nder leydi Mauritanie gollal ngal golloto e nder leñol ngol guila e waɗoɓe théâtre uji ha e waɗoɓe émission ngaji e émission amen oɗo momin mbaɗata o heptina e ko gollal bangal fayde ngal waɗata ngal ɓe mbaɗanimo ngal ɗo seedantagal holko tinɗa e holno jiiruɗa ɗum ɓerduna mi welti sabu wiyama ko duwanaɗo kala ko dañi kadi mo handi hen sabu kanko ko sambam mo waynanimi hay ñalawma goto so dañi teddugal mo foti ɗum dañde sabu ko duwanaɗo te mbeɗe weltiƴat hen sa yi mi yahani ha toon mi sellani somi selluno min yahata ha toon no mbiɗa ni Samba ma ko Samba duwanaɗo hol duwa mo ɓeydantamo e kanko e dendagal kadi ɓe o liggottoɓe wallahi ɓe diwno dendagal ɓe o liggotto ɓe duwani sukaɓe ɓe foof hay goto hen mi huɗani kamɓe fof ko ɓe duwanaɓe ɓe duwani ko daña ko yo Allah ɓeydi ɗum yo ɓeyda bawal ngal ɓeyda gandal ngal ɓeyda ceylagal ngal kanko e sukaɓe mabɓe wondi ɓe foof anani ɓe duwanoɓe kamɓe foof ɓeɗe ñaganiɓe Allah moƴƴere aduna e lakara bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen jogui jamma hirde mawde nde ɗo hirde ko holɗum hirde cubalagu hirde futankagal hirde fulɓe ko holɗum pekan holɗen ñande 1 e 1 ɗo henne e Galaxy tawa jogol ɗimanten ɗum ko Hammady Aissa Dione ñande 1 ñande hen mbaɗeten ko hirde nde à 4 heures ñande 1 mbaɗeten ɗum ko conférence jamma gadano noon natirte ko ujunere mbuɗu mais jamma conférence o hay mbuɗu yoɓatake oɗon bisma e kewendi oɗon bisma kadi gam notade fuutankoɓe e notade kadi hirduɓe dal taw waɗan toon ɗum ko Alassane Ould Star